Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngarti e alluwal men denndingal denndaangal karfe janngeteeɗe ɗe. Ɗee ɗoo karfeeje tan njanngata ɗigginaaɗe, mbaawaaɗe, ngannda kala ko winndoya ɗo tan yaltina. Heddii noon, kala heen harfeere so adiima no wayata, hakkunde no wayata, sara no wayata, so serindiima no wayata. Alaa mo wondi hay gooto wayata. Ɗo noon, mbaɗen ndaani henne, mumtu ɗum haa laaɓa cer. Ngaren njannginen ɗe gootal gootal, mbele njaawen waawde. Ay ɗo, ay ɗo jooni en ngittii ɗe. Alluwa ngal wonti hay huunde. Ko ɗo noon ngarata mbaɗa ni, keɓa alif. Alif nan ɗoon, mbaawa alif, ceerta e majjere alif. Mbaɗa ni, ngannda baa joorɗo, ceerta e majjere baa joorɗo. Mbaɗa naani, wona a seerti e majjere taa joorɗo. Mbaɗa ndaani, hankadi a seerti e majjere huun enndu. Ko ni woni jaa cewɗo piccuɗo ɗiggi, a seerti e majjere nde. Ɗo ko haa tonngu piccuɗo, ɗo ko ha tonngu piccuɗo. Ay karfe jeeɗiɗi keɓɗa ɗo. Alif, baa joorɗo, taa joorɗo, huun enndu, jaa tonngu piccuɗo, haa tonngu piccuɗo, ha tonngu piccuɗo. Alif adii bannge ma ñaamo. Ko rewi heen baa joorɗo. Ko rewi heen taa joorɗo. Ko rewi heen huun enndu. Ko rewi heen jaa tonngu piccuɗo. Ko rewi heen haa tonngu piccuɗo. Ko rewi heen ha tonngu piccuɗo. Ɗo so ɗiggi wona heɓi jeeɗiɗi, kadi njokken. Ɗo ko deel. Ɗo ko ra, deel, deel, ra, deel. Ara, zayyin, ara, zayyin, ara, zayyin. Siinara, ciintoyɗo piccuɗo. Siinara, ciintoyɗo piccuɗo. Siinara, ciintoyɗo piccuɗo. Sooriidu piccuɗo, sooriidu piccuɗo. Ɓe njanngen. Adii ko deel, ra, deel, ara, zayyin, siinara, ciintoyɗo piccuɗo, sooriidu piccuɗo. Deel, ra, deel, ara, zayyin, siinara, ciintoyɗo piccuɗo, sooriidu piccuɗo. Ɗon timmi. Ay sooriidu piccuɗo o, oo ɗo woni dooriidu piccuɗo. Dooriidu piccuɗo. Ɗo ko ɗa koyngal. Ɗa koyngal. Ay ɗo, za koyngal. Za koyngal. Ɗo, ayna baaliiɗo piccuɗo. Ɗo, gayna baaliiɗo piccuɗo. Gayna baaliiɗo piccuɗo. Fa joorɗo. Fa joorɗo. Qa fara. Njanngen. Dooriidu piccuɗo. Ɗa koyngal. Ra koyngal. Ayna baaliiɗo piccuɗo. Gayna baaliiɗo piccuɗo. Fa joorɗo. Qa fara. Ɗo ko keef. Keef. Laamara. Laamara. Ay nande Pulaar no winndita jaani. Jaamooɗo, ɗo ko laamara wonno. Laamara. Laamara. Ɗo ko miimarak. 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 Ɗo ko nuunarak, nuunarak, nuunarak. Hee mawɗo, hee mawɗo, hee mawɗo. Ɗo ko woow, ɗo ko woow, ɗo ko woow. Ɗo yaanara. Ari ardi. Keef, laamara, miimarak, nuunarak, hee mawɗo. Yaanara, ala woow, yaanara. Jooni noon, mbaɗen daani yenne. Ay sa waɗi ni, alif ko janngete heen e heewde, ɗo haaɗi. Ɗo ko janngete e baa e heewde, ko ɗo haaɗi. Ko janngete e taa e heewde, ko ɗo haaɗi. Ko janngete e haa e heewde, ko ɗo haaɗi. Ko janngete e jaa ko heewi, ko ɗo haaɗi. Ko janngete e ha ko heewi ko, ko ɗo haaɗi. Ko janngete e ha e heewde, ko ɗo haaɗi. Ko janngete e deel woni da, ko ɗo haaɗi. Ko janngete e ra, ko ɗo haaɗi. Ko janngete e ra woni ara, ko ɗo haaɗi. Ko janngete e za, ko ɗo haaɗi, woni zayyin. Ko janngete e sa woni siinara, ko ɗo haaɗi. Ko janngete sha, sha woni siintoyɗo piccuɗo, ɗo haaɗi. Ko janngete so, sod woni so, ɗo haaɗi. Ko janngete do, do woni dooriidu, ɗo haaɗi. Ko janngete e ɗa, ɗa woni ɗa koyngal. Ko janngete e heewde, ɗo haaɗi. Ɗo woni za koyngal, za koyngal, za koyngal. Ko janngete e za koyngal e heewde, ɗo haaɗi. Ko janngete e ayna baaliiɗo piccuɗo, walla aynu, aynu, ko ɗo haaɗi. Gaynu, gaynu woni gayna baaliiɗo piccuɗo, ko janngete e heewde, ɗo haaɗi. Ko janngete e faa joorɗo e heewde woni faa'un, mbele faa'un woni faa, ɗo haaɗi. Qaafun, ko qaafara woni qaafun, ko janngete e heewde, ɗo haaɗi. Ɗo woni kaafun, woni keef, ko janngete e heewde, ko ɗo haaɗi. Ko janngete e laam woni laamun, ko janngete e heewde, ko ɗo haaɗi. Miimarak woni miimun, ko janngete e heewde, ko ɗo haaɗi. Nuunun, ko janngete e heewde, nuun rak, ɗo haaɗi. Haa'un, ko janngete e heewde woni haa mawɗo, ɗo haaɗi. Ko janngete e waaw e heewde, ko ɗo haaɗi. Ko janngete e yaa, ɗo woni woow, yaa. Ko janngete ko heewde, ko ɗo haaɗi. Woni yaa'un, woni jubriya, woni yaanara, gasi. Ɗum ɗo woni karfe par gootel gootel ɗe. So yi noon, haa gasoyi noon, on sahaa mbaawa anndoyde so adiima hakkunde sara. Mbaɗen daani yen. Ay, mbaɗen ni. Alif, baa joorɗo, taa joorɗo, hun endu, jaa tonngu piccuɗo, haa tonngu piccuɗo, ha tonngu piccuɗo. Deel, zaadeel, ara, zayyin, siinara, cintoyɗo piccuɗo, sooriidu piccuɗo, dooriidu piccuɗo, ɗa koyngal, ra koyngal, ayna baaliiɗo piccuɗo, gayna baaliiɗo piccuɗo, fa joorɗo, ɗa fara, keef, Laamara, miimarak, nuunarak, hee mawɗo, woow, yaanara. Gasi. So renndi, rokkat ma ko 28 harfeere. Ko janngetee e Qur'aan Arab ɗo haaɗi. Heddo hankadi noon janngoyde ma so adiima en, hakkunde en, sara en, ɗum ɗoon wallan ma ko janngoyde ko yaawi ko. Ɗum ɗo tan janngeten, so ngayni ɗo tan ɗiggi, hankadi mo holloy ma arwande, hakkunde, sara, ɗum woni ko mbaawirta ko heddii ko. Qur'aana Arab ko ɗo limoore mum haaɗi, ɗo janngata, ɗo mbaawata ceerta e majjere limto. Heddi noon gooto fof ene jannginirta. Ɓee ɗo ko abatasa njannginirta. Ɓee to njanngina ayqasun, bakarun, jalasun. Ɓee to njannginira baa siñiije mimarak. E kala sifa no jannginirte, ma en ndew heen haa nganndon ngal ɗo kam alluwal gasi. Kadi mi hokku on kadi alluwal gonngal ngal to winndetee abajada to. Kadi ngal ne nganndon ngal, so on kollaama ngal defte goɗɗe, taw on ngaanata. Kadi kolɗon ayqasun, fof ko jaŋde tan, haa newano ma tan yiitude alkule ɗe. Yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, kadi yo Allah reen, yo Allah won gondiɗo. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kolda Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam. Ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, mbaañotoɗon, njanngon, ɗigga. On ndonkii dañde mon walla on, on caggi, noddee 00 221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, njiya WhatsApp o. Caggitoɗaa, a saggaani ɗum jinni. Walla aan keso jiɗɗo naatde heen, bisimilla ma, ngara naata. So ara noon, addor 400, winndude, mbinndoɗaa, naatneɗaa. Kala lewru maayndu, 400. Tawee ɗoon, to on njaaraama, njokkee golle, min mbeltiima, min ngalaa heen. Min ngalaa heen. Ko jaŋde mbiɗon, on njanngat, njoɓon, on njanngaani. Min ngalaa no njiɗaa. Ka jiɗɗo, bisimilla mum, yiɗaa jooɗo. Alaa ko wiya ko yo ar. Ko jiɗɗo tan wiya. Jiɗɗo janngude, ara jannga, a yiɗaa. A mbawi ma, alaa suka, alaa mawɗo, alaa debbo, alaa gorko, jiɗɗo tan wiya, jiɗɗo ngara. Min ndokku ma WhatsApp o, naatneɗaa, njannga. A tiiɗi janngude, yalta, njaha haaju ma, ni foti. Wassalam.